jeetati lewru mars ko ñalawma teddiniraɗo rewɓe on ñalawma noon so tawi fonno wonde ko weltare wonande rewɓe kala e kuuɓal ɗo e nder Bosso e dendagal commune aji 4 gonɗi nder arrondissement Madior Siwol ko ñalawma ha joni sunu kam e mettere ko ɗum saabi kamɓe rewɓe ɓe mbaɗi poccital manggal oɗo aset jeetati lewru mars ɗo e Agnam won noon ko yesso damal galle honorable député Farba Ngom gam hollirde mettere mabɓe e ngal ɗo nanggal amde belade baɗaɗo e koho mabɓe on joganiɗoɓe nafoore ha tenti e saaha lewru korka amen batiɗo min batiɗo population mum jaaɓi ɓuɓki ɓenduki ɓaɗiki leydi fof tinti samoɓe on woni honorable député Farba Ngom oɗo saaha hande korka tawanno hande ɓuuɗe ɗe foof ene dawri peccugol ɗum ko maaro ɗum ko diwlin ɗum ko sukara ɗum ko nescafe ɗum ko mew ala ko fof poppata ha heeɓi tandarɓe koora ha lewru maaya taw ala ko jiiloyɗa so wona mbarude nawma jeere goɗɗum nawatama jeere ɗum noon hande somin gonɗo kaɗo korka hande emin gonde sunade makka e mettide makka e ɓerde amen mettude hen ala pawɗo min ɗum noon so wona état Sénégal emin mbiyaɓe noon yoɓe mbaɗ feere ɓe mbaɗa libéré Farba Ngom ko yaawi ko yacci kanko e Ablaye Ndiaye e Dahirou Sarr ɓesguji amen ɗiɓe nanguiɗi yoɓe mbaɗ ɓe libéré ko yaawi ko yacci min jaadani hen hande min jaadani hen janggo libéré Farba Ngom libéré Farba libéré kamɓe rewɓe noon ɓe kolliti Bosso yarata caggal kono kadi ha joni ko rewɓe juri ardade on konu so tawi Farba Ngom woppitaka eɓe pondi den hunde kala kamɓe rewɓe Bosso e ko min miskineɓe Allah kanko waɗantuno min cohli tan ko yo Ousmane Sonko biyon Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Faye yoɓe jaltin joni Farba soronkiɗir ɓe jiya min minen noon komin seɓɓe min kuɗani walde min kuɗani mayde ñande mayde gurdam ala ñande gurdam kadi mayde ala rewɓe Bosso ya ha paale min kulani mayde noon min kulani hen hay hunde haydara min jeccira hen te min jewtani ɗum min ballitaki ɗum o ñalawma hande so tawi tan o arti ɗum waɗani amin pondi hen foof komin ɓorniɓe paɗe amen ha paale ko yidde mabɓe ko caggal honorable député Farba Ngom woɗɓe jaggaɓe waɓene Dahirou Sarr kamɓe Ablaye Ndiaye ne goppite ko ɓuuri yawde yaccade kono kadi ɓe gummiɓe ɗo potnoto yaade dow tali woni route national 2 kono kadi yaade ha toon to sous préfecture